yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni Dakar lamorde Sénégal, yamde 11 woni to terrain lamorde Iran. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓere fi fulfulde jamala wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka talata. fitinaji hakkude Iran, Israël e Amérique to Moyen-Orient no jokki. ɗi fitinaji layi fewde leyɗele goɗɗe ɗo d'accorde kono Amérique tawete kono kadi e nokkuji teddude Hezbollah to Liban. yimɓe temedde mbarama to Iran, capanɗe to Liban, 10 e ko fawi mbara to Israël. nokkuji mawɗe moƴƴinirɗe pétrole bonnama ma en kumpito kabaru cakkitiɗo heɓede oɗo alhaali. jantoji men ko fewti alhaali ndenago lawol Dakar Bamako to funnague leydi ndi jokkan hande paɗen ko to Kidira sare sakkitinde Sénégal gam yettade lawol jokkodirgol Dakar Bamako e guila jango waɗi toon to Kerol Mali ɗo woɗɗani Kidira ndenago ɓeydama kono ɗum haɗani janguji ɗi dartade. waɗi lebbi joni no haaleteno kono joni kam laaɓi Macky Sall horejo Sénégal kiɗɗo fodde duuɓi 12 o mardidi leydi o woni candidat gam lomtade Antonio Guterres e hooreyako ONU. hono fedde gotago windere ko hanki altine o kabaru gonɗina ko Évariste Ndayishimiye horejo Burundi ardiɗo kadi fedde leyɗele Afrique fukkini kayitaji makko toon to ONU. tedduɓe bisimilla mon. on calminama, on jurama, on jettama, bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko talata balɗe tati lewru tata ɓuuri hitande ujunaji 2026 yallo keñalde dow jaam. piyende Israël e Amérique e dow Iran no jokki. Israël tappi nokkuji kewɗe e nder Liban fewde nokkuji tedduɗe fedde biyetende Hezbollah. Iran kadi kañumne waɗi piyende fewde Israël kono kadi e nokkuje ɗo pétrole moƴƴinte e nder leyɗele kewɗe no tawa hen to Arabie Saoudite. keɗoɗen ko ɓuuri laaɓude nultodiraɗo men Ceerno Modou Mba. piyanɗe Israël ɗen to Liban woni sabu mayɓe 92 ɗum ko e nder yottagol tappanɗe Hezbollah hulanɗe Israël e tenen. pettanɗe waɗi kadi to Teheran hanki e biol ngomu faabotoɓe Croissant Rouge ɓuri yimɓe 190 warama Iran gila hare ɗen fuɗɗi. Donald Trump inni yo Iran habbo piyanɗe ɓurɗe e musude. ardiɗo Amérique on watti ɗon no hasi ka o naɓa ko nunkoɓe Amérique ka leydi e wi'i makko hare ɗen no wawa ka juuta ɓuri lewru. konu tambiɓe révolution Iran inni ono heblani hare duumiɗe. Iran no jokki piyanɗe mum faade e Israël ɓe hulani suudu gollirdu Benjamin Netanyahu ndum. drone je maɓɓe ɗen hawri e nokkuli uyki Arabie Saoudite e Qatar. ɗen leyɗe ƴetti pellital dartingol yoga e golleji awƴo pétrole e gaz taho. Central Command Américain inni limore Amerikanaɓe waraɓe e nder hare ɗen timmi jeego. Département d'État on yamiriɓi Amerikanaɓe ɓen yo yaltu e leyɗe 14 ka laral golfe ton. Ceerno Modou Mba, Colombos.